jebma denndaango ko ɗum jebma mbaɗɗo nafoore jebma sehilaaɓe jebma nganndanaa ko jebma jamma nganndanaa koko foti heewde ndeer département ndeer sénégal en mbaɗa félicité Aissata Ka en mbaɗa félicité également kala ngarɗo woni koreji men jolfuɓe koreji men seeraaɓe koreji men joolaaɓe fulɓe Tengej fulɓe sénégal fof mbaɗama félicité ɗum koko foti yaaj comme ni no sehil men Amélie wi koko foti yaaj ndeer sénégal kala no mbawɗen ɗum waɗ mbaɗen ɗum saabu denndiraagal ko ɗum jam ko jokkere nam koko weeli mbiɗa waɗa félicité mbiɗa waɗa félicité toute la presse garɗo en mbi yalla yo ɓooy yo jam ɓooy inchallah ɗum kam koko foti yadde ne man jogo hakka feere mbaɗen feere ɗum wona ko ñiiɓi nder Tengej ɗum wona ko ñiiɓi nder département Tengej saabu koko weeli koko mawni waɗima félicité sehilam weltade tan machallah nde tawno dendira koko tawa wadde noon hannde so Aissata Ka waɗi o jemma hannde ɓen fulɓe fof mbiɗen heen belti kala mbiyo mbimami ema wona mbimami fof no welte jemmago e saabu ɗum dendiragal no weeli dal no weeli no feewi machallah Oumar Doro Kume Allah jarama a jarama golle mbe an jooɗi peewi kadi en beltinima Allah en beltinima Aissata Ka baɗɗo sababu ɗeɗo gueɗe baɗɗo sababu ha bandiraɓe wayrunoɓe yindirde sehilaɓe wayrunoɓe yindirde jindire e oɗo jamma tawi ala ko saabi oɗo jamma sona jamma denɗiragu min beltima no feewi kadi ko jiimi hen ko tan ɗum ɗo so tawi ina waɗe e kala saaha ma Pulaar wurtu ma denɗiragal ngal wurtu ma moni foof andu hol hoore mum ma moni fof kadi andu holno denɗiragal nanguirte sa namdimama denɗiragal ko jamma mo pammi holko woni denɗiragal oɗo jamma ko jamma ballowo leñol oɗo jamma ko jamma cohésion sociale oɗo jamma ko jamma kawridinowo leƴƴi oɗo jamma ko jamma kawridinowo famille ji nde tawno denɗiragal to jettode kono denɗiragal ha e nder galleji kono denɗiragal ha e leñol kono ha e denɗiragal kadi ha e leyɗele nde tawno denɗiragal ko kañum woni ɗaɗol jam ko denɗiragal ko kam tan wawi rendinde ganduɗaɓe nappindani dawdani kirnidani yoftidani denɗiragal rendino ɗumen ha mbawa yewtidde mbawa haalde mbawa fijjude e kadi mbasen bonnude ɗum nde tawno Allah ne rokki en Sénégal Allah ne rokki en e Mauritanie Allah rokki en e leñol fulɓe foof mbawa wiide denɗiragal eɗen nangui ɗum nanggal bangal fayida demmo denɗirago noon ko jammo baɗɗo fayida ɗum ɗo henne mi sikki tan somi juumani ko handam goo hawrude henete e weltanade hen Aissata Ka baɗɗo programme o miijiɗo ɗum o ha yuɓɓini ɗum ha wayni henne kala kadi garɗo hawri hen baɗɗo henete ne fullo waɗi hen fayida muɗum ina weltane hen ha no fewi ko weltare no fewi jaam denɗiragal noon kam ko weeli tan guilay jettoje guilay hoddiɓe guilay leƴƴi denɗiragal ne weeli e kadi haaɗi kadi ne musibaji kewɗi ɗum noon vraiment henne ɗum ɗo henne fayidini ɗum wadde ɗum jamma mbaɗo hono ni henne vraiment ko ɗum fayida ko ɗum weltare e te kadi ne ina foti juutde ina foti ɓooyde waɗi ɗum welde kono waɗa ɗo e waɗɓe ɗum organisé ɓe hono Aissata Ka waɗɗo conférence o eɗen gandi hamme Amadou Ly hande o ene yerlata ni leñol ngol kala ɗo nodda ene noto kala tiitoɗe mbiɗa e conférence o yaha toppire ɗum o tinno hen kala nde o ari yimɓe beltoto en jii denɗiragal jogui rendo meɗen denɗiragal haɗi kusummaji haɗi haareji haɗi tikkodiral ɗum noon so tawi o noddi hen nalankoɓe o noddi hen artiste comédien ji yo mbat hen temuji ɗi ene mbajo yimɓe on jii yimɓe hande no beltori ene ñaaga janggo e jaam kala nelonnowo nalankoɓe yoɓe mbattor hen comédien ji ɗi nde won noon ɗum ɗo ko gueɗal manggal e nder leydi Sénégal e nder remɗo fulɓe eɗen jetta musidɗo oɗo Barou Kane nde won noon miijoji ɗi foof ko miijo makko ngo jibini ngoɗo miijo par ce que kanko miiji lacciri haako waɗama to Dakar to 3 édition ha jibini ɗum ɗo hande ɗum ɗo koye miijo makko e ummi
eɗen jettamo no feewi nde wonno noon ko miijiyanke kadi ko jiɗɗo leñol ngol ko darde leñol ngol eɗen jetta bandiraɓe arɓe ɗo ɓe noon rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe e hulɓe arde ɓe hulɓe arde ɓe won jaljuɓe jalluɓe wonɓe Fuuta e kan hanɓe kakaɓe nden to dahato koye hulɓe arde nde wonno eɓe gandi koɓe maaɗi eɗen jetta Allah subahanahu wa taala yo Allah nawru ɗum yesso yo Allah nawru lengol ɗum yesso par ce que ɗum ɗo kadi ko hunde jeeyade rendo men ko jeeyade e cuusodiral men par ce que ko hunde mawde e nder men par ce que dendiragal ko ene heewi façon ngaji ne wone pelle ne wone guure ne wone dendiragal ko partout ɗo nawɗa ɗum fof ne wawi wonde ɗon eyyi ɗum noon won noon ɗum ko ɗum jaam noon famɗata jaam mawnat jaam heewat jaam yaajat donc en beltani Mousté Sy kala ko Aissata Ka wawi ko Mousté Sy wawni ɗum donc ɗum ɗo ko welamma mawɗo min de wari o haalnimi ngoɗo miijo mbiyen ko miijo moƴƴo kadi vraiment so tawi en jii temmo hamɓe amali waɗi hen o ko hunde mawde donc dendiragal wona cakane e leñol kadi pinal meɗen ko hunde nde poɗɗen daranade par ce que Amadou Pate Ba o wi so tawi innamade gandal makko ƴettama e makko heddoro ko pinal makko so tawi noon o ala pinal o ala gandal ko leggal jorgal donc eɗen poti daranade pinal meɗen donc vraiment minen mbaɗo Moussa Sata Ba e wawɓe ne wawi ɗo ɗo e Tenggueji kala dariɗo ko fewte affaire pinal fulɓe min mbiyata ko minen wallata donc aussi innamade fof jogi ko pinal muɗum ko weltanademo e ko waɗi ko kadi enen poti dusdemo ɗum ɗo wasa wayrude e nder Tenggueji comme no hami amiɗi wi ni hande so tawi waɗama ɗo e Tenggueji waɗe Guédiawaye waɗe Yombol ɗum ɗon go sikki ko hunde wonde fayida ma dore komin jamma dendiragu hande ko jamma baɗɗo fayida jamma mo ganduɗa kadi ko jamma mo ganduɗa koko irti e cosaan mo ganduɗa ko weltare no fewi hakkude dendirago surtout ma babaɓe e jalluɓe ko dendiraɓe ganduɗa kala e saaha minen mbeɗa sikki min ɓuuri wonde dendiraɓe ganduɗa ko dendiragu baɗɗo fayida saabu ɓe jaggat amen saali min totta ɓe e ko nandi hen hande dal ko weltare no fewi oɗo jamma e weltanade Aissata Ka e golle baɗɗe fayida ɗum ɗo kala e saaha sone waɗa kadi ina wurtina ko ganduɗa henne ɗum ɗo henne ene softina bandiraɓeɓe kadi sukaɓe men ɓe ganduɗa oɗo saaha nana jejjita dendiragal mbaɗi ɗum bolle puyɗe kañanene ma mbaw janggude hen janggo e jaam tawa dañata caɗele e ko nandi hen en beltinima bani men debbo Aissata Ka joom jamma kanko ɗo e Tenggueji vraiment jamma dendiragu ko hunde mawde kadi sen ƴeewi dendiragu kañum sañi leñol dendiragu kañum sañi rendo dendiragu ko mooli hen ko ne heewi saabu sa ƴeewi hande waɗa ko jamma ñebbe ɓenne jamma ñebbe mbaɗaɗo guila nane mi yima aɗa welti hen ɗum noon wadde dendiragal wona hunde famnude kadi dendiragal so udditima hakkude neɗɗo tan ina gasa fof ne wawi ɓiloɗo on hakkude mabɓe dendiragal wawi jibintan ko jaam ɗum noon vraiment min beltanimama min calmi bandiraɓe fulɓe foof min beltima kadi arde yiɗɗo ha mawɗo hamme ndi e Oumar golle baɗɗe fayida ɗe mbatta machallah mbima tan ya jokku golle e jamma dendiragal sa ƴeewi pulagu ngongu nguɗo ko hunde wande fayida no fewi ina moƴƴi jonka e saaha kala e nokkuji kala e waktuji kala e jammuji kala Oumar a jarama bandiraɓe julɓe mi salmini yon man maa ngi tudd Abdou Fall Ndiaye nekk responsable politique ci Taxawu Sénégal ñu ñëw nag fekk ci suñu jigéen suñu xarit la présidente Aissata Ka mu nekk nit ku baax nekk nit koo xamante ne ba ñu xamanteek moom ba léegi macha allah dara ñaawul te ki ñu boole ak moom aussi nekk nit ku baax nga xamante ne tey moo ñu invité fii ci sa cérémonie bi nga xamante ne dafa dajale association alpulaar yi nga xam ne ñoo nekk fii ci département de Rufisque mu nekk ci thème nag lu am solo muy cousinage à plaisanterie loolu nag dafa nekk loo xamante ne dafa baax ci dëkk parce que dëkk dañ koy pencoo képp koo xamante ne fii si Tëngéej fi ngay yeewoo sa njaboot nekk fi jàppal ne yow ku dëkk ku bokk Tëngéej nga Tëngéej sa cosaan la loolu nag la ñuy woote loolu mooy li nga xamante ne moom mooy socle bi nga xam ne moo war a taxawal Tëngéej ba Tëngéej tegu fi nga xamante ne foofu la war a tegu ci Sénégal vraiment rafetlu nañ ko lool gis nañu prestation troupe théâtrale bi gis nañu suñu mbokk alpulaar yi ñoom ñëpp macha allah ñu ngi leen di féliciter ci initiative bi di ñaan yàlla aussi ñu fekkee ko ay at yu bare macha allah. Macha allah.
wonani gon kay ko moɗo e jogori jam tottuma ɗum ko Coumba Sow umori koye junngo Seydi men Sada Ba tegi liggi bandiraɓe fetteji ko mon daron ko daari en dañama o wi ɗum ɗo ko an jeeyi ha jonde ko Sada Ba ko adi fof ko weltinade Aissa Ka façon mi salminima e ngal ɗo teddugal e oɗo jamma mo ganduɗa ko jamma dendinɗo hunde foof hono ɗi jammaji noon mbayri e Dakar ko ni tigui watte kadi e waddemo jamma mo ganduɗa e ko dendiragal e yano ɗo en jetti miñi men hamme Amadou Ly mo ganduɗa hande o eɗen ñaago Allah yo gurdam makko juut eɗen gandi so wiyama tan programme so wiyama ko wayi ni hen ko kanko heewi ardade ɗum kanko heewi ardade ɗum noon eɗen ñaganoma Allah en jiyani hande o goɗɗo yalla wurnu barkina yo Allah ɓoyne ɗo ko wona ɗum ko en jii Yela Diop aɗa handi e ko Sada Ba waɗanma ɗo ko Sada Ba e Iya Thiam enen fof eɗen gandi guendiyangagal mabɓe ɗo tolni ela haalne gonɗal machallah présidente bi présidente bi yo rokkiri hanji yo rokki ɗum sosoɓe jaram hokkuɓe ɗo rokkuɓe fot joni ɓewi laabi yalti bandiraɓe Djibril Sy kañum totti monsieur Sada Ba ngal ɗo teddungal woni ɗo ko horde ñebbe ene wonde e diplôme mo ganduɗa ko golle tiɗɗe nde Sada Ba liggoto ndeysan waɗata leñol ngol taki hande pelle fulɓe fof ɗo e taggue gonga miiji gam waɗandemo ngal ɗo teddungal Seydi Ba ko noon tigui monsieur Sada Ba aɗa hande ngal ɗo teddungal hande noon eɗen jogui beelama mawɗo ɗo henna nde wonno ko waɗa ɗo ko famdade ko waɗa ɗo ko hunde mawde ko waɗa ɗo ko yiyande ko waɗa ɗo ko haqqille ko waɗa ɗo ko andude no aduna yaram ɗum noon enen fof eɗen mbaɗa félicité banimen debbo Aissata Ka caggal nde o jogui nde ɗo yiyande faade oɗo hande soirée mo waɗi mo ganduɗa ko soirée dendiragal Aissata Ka félicitation Allah jarama yalla yo moƴƴal eɗen belti noon eɗen beltini bandiraɓe kala e kuuɓal ummiɓe ha to Dakar ummiɓe dans le département de Rufisque gari ɗo henna pour mawnide ñalawma o goto foof eɗen beltani ɗum no feewi nde wonno ko hammeli haali ɗo ko ala fof ko ɓeydere hen haydara hamme Allah jarama hamme ko kalla ɗo ko ene naare noppi ɗi yimɓeɓe ɓeydima famde hol nafoore dendiragal wiye hamme ko haali ɗo ko e famuyam dendiragal ko on régulateur de la société donc hamme merci beaucoup a ɓeydini min hande gandal waylede Allah jarama min mbaɗma félicité min mbima jarama no fewi kadi ɗum ɗon ka ɓoyɗo daranade ɗum ɗo ɓoyɗo leñol ngol to chaque fois nde min keɗima hagguilaji amen ene ɓeydo yumtude nden ko kalta ko regui ko fawi e gandal ɗum noon hamɓe Allah jarama yo Allah jundu golle ma en beltinima fof en noon en beltinima kadi nos artistes c'est la men arɓe ɗo henne mboɗo wiya kadi jarama je félicite surtout ɓe ganduɗa ceux qui sont là ils ne sont pas de la communauté Pulaar qui sont là tels que monsieur Ndoye je vois ici monsieur Ndoye avec sa forte délégation merci vraiment de cette mobilisation que vous avez faite pour nous encourager pour encourager Aissata Ka on est très content de votre déplacement nous mesurons ça à sa source valeur et nous vous disons merci infiniment monsieur Fall merci beaucoup en tout cas on est content de vous avec votre délégation li ngeen def ne lu am solo la ci réew mi lu am solo ci communauté yi la depuis bi ngeen di toog ne teg di déglu malgré xamee li ma waxoon malgré vous ne comprenez pas le pulaar
mais vous êtes là pour accompagner cette culture qui est la nôtre, c'est la culture pulaar, c'est la culture sénégalaise, c'est la culture rufisquoise. Monsieur Fall, merci beaucoup, vraiment avec toute votre délégation. Nous disons merci aussi à la délégation de monsieur Marigo. Marigo, merci beaucoup. Ça, c'est des gens qui ont dit que kono ngoppi haaju mon hamude arde dusodirde hande soirée o do kambe mbiebe be jaram no feewi be mbaɗa félicitation à tout le monde sans oublier nak wonɓe ɗo ɓe fof fedde kawral mi yiɓi ɗo hen selam Ousmane Iyane Thiam selam Adama Aw e ɓen caggal to en e bandiraɓe kala e kuuɓal Coumba Sow en fof mbiyam on mbiyam onon fof Allah jarama on jarama min beltimo yo Allah yam moƴƴere e Sénégal félicitation.
maɓɓe